Bisimilla, eɗen jannga maqama. Al maqamatu salisata ashara, maqama batto o 13. Al baghdadiyya, ko baghdadiyya. Rawa, habri Al Haris ibn Hammam biyeteɗo ndani. Qala, o wi, nadawtu, mi bati, bi dawahi, e fongoji, e fongoji az-Zawra, e wuro no wiye ndani. Ma mashiyakatin, mbeɗi wonde nayeɓe, min ash-shu'ara, e yimoɓe. La ya'laqu lahum, yowitanta ko ɓe, mubarin, palondirowo e maɓɓe, bi ghubarin, e pundi. Wala yajri ma'ahum, dogdata e maɓɓe, mumarin, jeddowoɓe, fi midmarin, e lofu. Fa afadna, min mbanji, fi hadisin, e yewtere, yafdahu, nde ene aybina, al azhara, pindiji, ila an nasafnaha, min pecci, hamin peccini, annahara, ñalawma o. Falamma ghada, nden nde ɓeeɓi, darru, soncere, al afkari, miijoji, wa sabati nufusu, pittali oñima, ila al awkari, fewde e cabbulli muɗum. Lamahna, min leƴƴi, ajuzan, nayejo, tuqbilu, mo ene tindi, min al buudi, to woɗɗi, wa tuhdiru, omo yacco, ihdara, yaccugol, al jurdi, moli, pucci daɓɓi leeɓi. Wa qad istatlat, omo rewni, sibyatan, sukaɓe, an hafa, ɓurɓe fooƴde, min al maghazili, hay longtorɗi, ko longtirte hinere, ko longtirte ñiiƴe, ko longtorgel ñiiƴe. Wa ad'afa, ɓurɓe laafde, ɓurɓe sukaɓe ɓe ene ɓuri laafde, min al jawazili, hay coppi, kamɓe ɓuri lo'de. Wa ad'afa, kamɓe ɓuri lo'de, min al jawazili, hay coppi. Fama kazabat, o neeɓani, id ra'atna, nden nde o yimin, an aratna, o falani min, hatta idha ma hadaratna, hawa are amin, qalat, o wi, hayya Allahu, yalla hofnu, al ma'arifa, ɗeɗo jeese gandaɗe, al ma'arifa, ɗeɗo jeese moƴƴe, wa in lam yakunna, hay sinno ɗe laataki ma'arifa, ko ɗe gandaɗe, i'lamu, ngande, ya amala, e hemon yalaji, al amili, goɗnotoɗo, wa simala, e hemon ƴoñorgal, al aramili, rewɓe wasɓe, inni min, min sarawati, njeyami ko e hohoɓe, al qabaili, leƴƴi, wa sariyati, njeyami ko e alɗuɓe, al aqaili, gori tedduɗi, lam yazal, serani, ahli, korejam, wa ba'ali, e joom gallam, yahulluna, aɓe jippo, as-sadra, e beccal, wa yasiruna, aɓe njaha, al qalba, e hakkunde, wa yumduna, aɓe mbaɗɗo, az-zahra, keeci, wa yuluna, aɓe dokka, al yada, moƴƴere. Falamma arda, nden nde halki, ad-dahru, aduna, al a'dada, calɗi, wa faja'a, musni, bil jawarihi, terɗe, al akbad, keeñe, wanqalaba, waylitayma, zaharan, keeci, li batnin, wonande reedu, naba, tundima, an-naziru, ndarowo, wa jafa, ɗayi, al hajibu, denowo, wa zahabat, yehi, al aynu, kanŋe kalis, wa fuqidat, hattama, ar-rahatu, foftere, wa salada, tundima, az-zandu, tastande, wa wahanat, lohi, al yaminu, wondore, wa da'a, yebima, al yasaru, nano, wa banat, feeñi, al marafiqu, basanɗe peeñi, walam yabqa lana, heddanaki amin, thaniyatun, ñiire, wala selde, heddanaki amin, thaniyatun, muynirgel, wala nabun, wona selde, saniyatu ko ñiire wiyete noon, nabu kadi ko ñiire wiyete noon. Fa mudhu barra, gila nde furɗi, al ayshu, ngurnam, al akhdaru, ngurnam coyɗam, wazwarna, ñorngi, ñori, al mahbubu, jiɗaɗo, al asfaru, coyɗo, iswadda yawmi, ñalawmam ɓawli, al abyadu, danejo o, wa biyadda rawni, fawdi tolluram, al aswadu, ɓaleru ndu, hatta rasali, ha yurmi kam, al aduwu, gaño, al azraqu, bulɗuɗo, fa habbada al mawtu, taari e mayde, al ahmaru, mayde wojjunde, wa tilwi, ene rewe am, man tarawna, ɓe njiya toon ɓe, aynuhu, yi'irde maɓɓe, furaruhu, woni humpitorde maɓɓe, wa tarjumanuhu, anditugol maɓɓe, isfiraruhu, soyɗugol maɓɓe. Kaɗe ɗon, sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.